Fuuta, so a innaama, ƴiiƴam lalla e ɓerndam. Miijooji muusɗi koɗoomi, ɗoyli ngagami, aduna sooftami. Ñamri mbelndi mettita, haaju bona, mi haamto, mi saɓɓito. Mi miijoo hanki mo mi tawaaka, hanki mo tinndanaami, hanki ma. Saanga e saangaare nde kolli mbeli mbeeɓaani, jammaaji dingire, bowbe sagataaɓe, lewlewe demminaare. Fuuta. Gila naange ma muti, lewru ma ronki ummaade, Samba ari ngenndiyan ngari cuuɗi e caggal fiyaaka moggi. Gannde ma njedda mbirni, aadaaji ma puyna cuuɗi. Ngalu ma wujja, neɗɗaagal ma tama. Fuuta. So a innaama miijooji muusɗi koɗoomi, ɓiɓɓe ma hanki yontaaɓe hannde ko wostaaɓe, jaleeɗe hanki boji hannde, jaambaraagal hanki ɗaminaare hannde. Dimaaɗi mbirgii waɗɗotooɓe ngoodaani, añɓe heege ɗomka majjere e ñaw, ndooki galle baaba mbii kala jaltuɗo mi taƴa. Holto Hammaa Yeroyel woni? Dannga yummum yooliima. Boolume ngulli luuki njehi, maaje ɓeeɓi, ndunngu koye miijo heddi, gese cooyi, biille keewi, dingire pusi. Awooɓe, aynaaɓe, remooɓe, ɗannaniima ndi jawdi ɓe njiytata, ngontii reenooɓe galleeji, ɓe laamɓe hesɓe hesooɓe ngalu ngummiingu e doole miskineeɓe ɗo ɓe njooɗi, liggotooɓe ndi mbaylaandi ndi waylataa joote. Fuuta. Tuubaako wiya fuuti sabu yimɓe ma o fuunti, kono tuuba haako ina wooce ndeke fuunti ne bacce.